sellani nana hôpital ko Allah wawni julɗo ko Allah wawni julɗo mboɗo jogii ñawɗo nana hôpital ko Allah wawni julɗo jarama yallah yob jarama Allah wawni julɗo ko Allah wawni julɗo billahi wa rasulihi man kana lillahi kana Allahu lahu mo waɗani Allah Allah waɗana ɗum mo waɗani Allah Allah waɗana ɗum kaw billahi wa rasulihi ɗo jogii ñawɗo nana hôpital jarama yallah yob de somi ñaldini ma worto heɓa ni garɗo fof temedere mo waɗani Allah waɗana hoore mum billahi wa rasulihi mo waɗani Allah waɗana hoore mum mo waɗani Allah waɗana hoore mum kaw min de komi jahluɗo to gonmi ɗo hol ɓinguelam nana hôpital omo foti wadde opére kadi ordonnance o nani joni kam hayso tawi mi heɓani coggu opére o mboɗo yiɗi wallede coggu ordonnance o sabu ɓe mbi ordonnance o ɗo e ñalawma o gasde somi addani omo wawi mayde min mo waɗani Allah waɗana hoore mum ɗum woni ordonnance o te docteur o wi somi leeli addude ordonnance o omo wawi wasde wadde opére ni o maaya ɗum noon opération ko capanɗe jeeɗiɗi ujunere 350 000 kono noon hay soko 300 000 timmina moƴƴi capan jeegom ujunere somi heeɓi ɗum tan moƴƴi kaw eyyi Sai kuda angara kami Hindi mo pwede nung kung naman na an oɗo dippo soko wawi kadi mo salmini ɗiɗew aso salminani ko bonnantuma ala an sohlaaji maaki ala non ko bonnantani par ce que neɗɗo gurɗa e galle Allah waddi on ala ko mbawɗen ala ko wawi men foti ko wirtade o salminen ceerno Mamadou ay oɗo aɗa ko jiɗmi ala boyno ala e galle he wona ko fulɓe yam yijji tan yijjinmo an noon an kala memnoma ma memtoɗa ko min dañaja joom natani ɗo assalamu aleykum taw haade joom natani ɗo an a fini suba ina suba tan to ori eggi kuuɗuɗa no topaɗa a dawana hindana feccane ko ƴewri ha subaka ɗo o naati ɗo ko ɗum ko wonde ɗum haade ma wiide naati ɗo wimin salamu aleykum joom naati ɗo jam noon de joom nen nder ko wonno o monata ko wonno mba ala ko haali ɗo ko haala men haydara wona ko haali ko tampe mi gulaani simminade nde suudu mon mbeɗa yiiɗoro turkima to ena ko yiyani on to jaanomi seeɗa wona haydara la ko haali ɗo ko
ko haala ala jinmi tan ko andude wona o haala en ɗo haydara e ko teppimi gulaɗi ko joom aɗa andi ɗum joom haalde eyyi joni heddi ko hakkude men Mamoudou min ma ay an no gonirɗa ɗo e galle he ni eɗen poti ƴewtede par ce que joom ko haalanno ko fof ko gonga a wonata ɗo e galle a faami aɗa hurti a hokkirta dépasse a watta haydara aɗa ñammine aɗa yarne kala ko bol pawaɗo ko an idoto ko an sakkitto salamu aleykum ɗum noon wona e laawol mbaɗɗa aɗa foti ummade diggoyɗa salamu aleykum tohara ma aleykum salam tohara no mbaɗɗa hol gon toharama min an kun a dayi a feccinange a hirndima kono min mi ala ɗo debbo an kay an ɓuri bonde an ko tinima hanma mbimi hay tindam wotere a ko faami tinima hanma ana ala e gonga a alta e gonga saɗa wawi gummoɗa e jonde ummo e jonde ni ne hersini min so min wonno mi wawa muñde ɗum ɗo one fumɓe gacci o ko pamara gacci neɗɗo yo won ko hersi ni tan ɗum gontiri ni tan haydara an ala fof ko mbawɗa wadde so wona tan ñamde e nadde nder suudu an kam joni an hokko mbaɗɗa hokko mbaɗɗa an min kay ko mbanmi ko onon ko on jiiɗi ko mbanmi ko hokko mbaɗɗa on jiiɗi afan tembe haalanma ko ɗum min jaware mon mbiyataɗo yawo kam nde noon hankkadi nder dokka walla o amma ɗum min mboɗo wawi fiidema an mi fiyata mi fiima mi fiima eyyi mi fiima par ce que an haari de somi haari wona an ñamminimi wona e poosma ummindimi wona e poosma ummini a faami wona e poosma hankkadi mawɗo walla ɗum ɗo ɗum mi itti ha laaji ko joom haalantuma ko fof gonga an ala fayida ala fayida mi fiima an wona mi meeɗino bukkadem wona mi meeɗino bukkadem mami watte ko ɓuri mbimi wona mi meeɗi bukkadem min wona mi meeɗi bukkadem o hande il faut mi fiyamo somi fiyanimo mi ganta jam mbimi huɗama noon mi huɗama sa an a wawa buddema ko baba haalno ko yo hedde hakkille ma sabu baba wino kalimaɗo sukaɓe ɓe joni ko min woni afgal ko min woni lomto jinnaɓe ko min poñata kono a poñi baba no mbaɗa ni min no manki welde a poñi baba no mbaɗa ni no manki welde a poñi baba hay baba ko poñani ko an poñi ko baba poña ko poñani walla mi jabata ko an poñi a jabata ko sa jabi mi ngal mi fiima aɗa wawi fiide hay baba hande doto poñi dole poñi takko bindiri mulas aɗa wawi fiide won aɗa wawi fiide mi wawa wonde aɗa faami an ka jama wonde sina jaa komi jasɗo sina jasa Allah mun seedi sa jasa wona ummima fota am mi fiima mbukko sa ummima fota am mi fiima mbukko wonde an golla ko hamnade ha ɓuuri a faami aɗa hamni trop aɗa hamni min mboɗa artidi oɗo ko woni ko dokkat ɗum ko woni ko dokkat ɗum mbiya ɗo ma ɗo won Allah mun seedi hay baba goto mi deɗɗani baba deɗɗa baba deɗɗa eyyi d'accord kortuɗo ɗum ba wonni koko mbeɗɗa hay baba goto mi yettude noon wona mi fawma ɗum hay baba goto mi deɗɗani jon ɗum hay goto wawa ɗum haalde ala koto deƴƴo kay an kay continue tan on ganda ko gonmi miijade min mboɗa ndi ko gonmi miijade ko goppon kam mi kam cikkumi yaha ala ko meeɗano mbeddo ina ko suka kuuruɗa gattira film a fiyi o dogata hirta ka fettata nan eyi dole ko dole poti takki mbiñiri mulas akay alfiya jom sahalla ka non sukku an kam sa wi kam sukku mami sukku an woni joom galle mbimi cikkannomi ane o no ɗiɓɓoɗidir seeɗa le min ɗum cikkanno ko ɗo no wayni jas ni an noon ɓoyɗa jas an hirsinimi ɗum kalta an ko yelluma waran hela de sa buɓɓi hunde kam ma hela on yo o mbitti ɗum toyne en deri en yelo holko yelluma joni haalnam tan holko yelluma an tampere ko garmi ɗo ko min ñande fof joom hokkam mi sooda garke hokkam mi sooda sugare te komi ƴakkowo goro komi baɗowo fof
joni noon ɗen gacce nangi kam mbimi yomi yaa mi yalu yo mbelede wonde ko dañi yo heddanma ko jelal ndeke yo ndeke tan mi waɗi faux pas joni mbiɗa an 300 000 jaltoɗa o mi jalantoɗa 300 000 300 000 haal jalantoɗa 300 000 ko mbi noon ni ko ordonnance joguino mi mbaɗa dare lawol an foyam joguiɗa foyam jangre windi foyam ɓe jogui foyam ƴetta foyma darɗaɗa mbiya ordonnance an ni wona ɗum tampere tan Akañaw. tampere sabu liggey mo mbinoɗa aɗa hokkami o on liggey bonɗo e Allah bonnude ɗum mi yiɗa ɗum joni noon ɗum ɗo kam ɓuri sabar pour liggey mo wino mo yomo hokkami yomi amre asu amani ma wattu baɗɗa o walla wattata mi wattata hambi ma wattu baɗɗa o ma wattata wallahi mi wattata mi hokki mo wadda wattu reno yorɓi Leydi haa maaya. yolɓin jumoa gila joni joni aɗa poñol yolɓin jumoa gila oɗo ni tan dekkiɗoɗo joni joni aɗa poñol Ummi, am ittude maa de. oɗon jeeyiɓe oɗon gonane gadde yawmamde Ma ittu jungo maa de jaani makko de. oɗon gonane gadde tan oɗon jeeyi gadde oɗon mbaɗa belaɗum yolɓin jumoa gila an a halta jiriɗo mayde jumoa ko Am ittu jungo maa ngo. a halta jiriɗo ande ko o dumunno fo sellani an kay ñawma o poɗɗa ko arde ka Mamoudou nana ga min jindiri o mondo te to wondo ene waɗi fayida gertoɗe subaka gertoɗe jamma gertoɗe ñalawma joni noon ay joom bitigo yaa toon ñamloɗama ujunnaji jeegom mbiya ko Mamoudou wi noon sa yettima ɗo tan min nelda kalis o yoɓe no mbawɗa wadde feere fof tan dal arde sa ari tan sa telfini kam ko o woni numéro am anani sa telfini kam tan haalnam to gonɗa mami sifane galle o ha jettoɗa toon sande jaggi eyyi anani mbaɗiren noon tan mbaɗiren noon eyyi moƴƴi a jarama on ɗum safantugo Aisha fana waɗa hen suudu. woni hen kay maa ɗum nden ɗuuta ala min mi wona jaɓti ewa woni hen joni wona ka mo garan ayi wa seeso noon aɗa ɓiyam a wata seeso
min ala ko jaranno ala ayi mamu ko ni o woni ayini ni de o woni o horata o watta haydara omo lele koyɗe tan omo ɓoose omo ñammine ko wiɗi mayra an naati gagal ma timmi hankan din ɗo an ko mbanmi mayram ene ñawi ene wi bof mi addatamo ga o ara o foftade sara ma kadi no foti duuɓi o wayri yidam est ce que wona ɗum ni ñawnimo ko wayri yidam o taw wona ɗum ñawnimo aɗa heeɓi ga aɗa noosa gertoɗe jamma gertoɗe ñalawma o ara o fayto hen kadi sa ko oɗon jindiri beele omo titta ko ɗum tan mbimi yo ar an yo mayde morle ko wonde mi afat mi adduɗo sisuji yimɓe joɗo an Mayra ala tede Mayram joɗo bismillah ma joɗo woni joɗɗo andu ko gonɗa ko ka jokkata ayi mi addimo moni ma won joni balɗe sappo eɓene ndeweɓe ɓe tampinimi téléphone aji ɓe mbi ko ñawɗomo wi bafo woni ko hakkude wurɓe e mayre mbimi ɓaade ko noon yo ar biri gonɗo damar galle men o ɗo no ñamli ujunnaji 6 an yoɓata joom bitigo a faami ande jahata aɗa neɗɗo ko ɗo mbalata jamma ñalam sudu ka kiiɗa a wawa haalande so mi haalnimo o arata so ko wondima e ɗum to mi haalnimo o arata ko wondima e ɗum a faami ahmad holluma famano kala fa wonta heftuka an toujours ko eraji te so ɗum ɓenni safara makko gadano ko yontande nde hande jamma koto makko jonteɗa duuɓi hay goto andano foti omo wayri yidam yo yontata makko ha ɓernde makko sukkito beele hakkadi kam o heɓa safara makko gadano mboɗa andi ko ɗum woni safara makko gadano an ko ɗum annawa ɗum ene jeeya e ñawmo ñawmo waɗi ɗum gunda mbimi a yani muno hol ndiyam aɗen kalantuma e teni ordonnance uji gila lelima ha joni komi ñamlitte kan yoɓata e tema safram mi ari anani tan mawo e wala o hay safara makko o haali o jewnunoɗo man ala probléme safara makko gadano hande wona aysa hay nokko e yontata ko oɗo kam wiɓe an woppam mi yeyata min gonɗa fof ko nañude mi an aɗa nañi mi an ko ɗum ko haala aɗa mawna aɗa ɓeyde wonde nafiki aɗa mawna aɗa ɓeyde wonde taƴo mbimi koɓe jiɗi ko a waɗantoɓe ɗum mi waɗani ɗum hande mi gadam sellani mbimi a waɗa wona ko jontani bisimilla jooɗo he jooɗo joni haala maaya joni haala ka gas wala ke ko jaw joni haala ka gas jira hal waɗande tawɗa min ɗo koye duko mamoudou yiɗa haalnede gonga o ko joom suudu makko woni ɗo ummi ko Fuuta o woni mayram mo nanta o mani ndi nawlum yumma woni ɗo ñawɗoɗo yo wayno nawɗum yumma o woni jeewo yumma woni lembel a faami joni noon ari o sellani ko ñawnoɗo toon baf mi wi yo ñawlo toon ujunnaji 6 mo ñamdima o ari joni noon safara makko gadano duuɓi mo ganduɗa o wayri yiide Mamoudou safara makko gadano hande Mamoudou foti ko walde to makko walda e makko Mamoudou wi mukk walata to makko o walata koto yumma ɗum ne wona yona ha min ala min haalam ko fami jiɗɗa o haali an jiɗɗa haali joni o ari hande yo walto makko hono walat kay o wi o walta to duuɓi hitano mo walde ana fewni haala ma ana fewni haala ma mbimi her maran ma hewo walde de yo waloyno te ƴeew calnanimi noon mbaɗɗa an sen galle ma ƴettotama ha heure mo mbelaɗa alhamdulillah ɓeyde tan aɗane gallo onon mbaldat ɗum kam yo an taƴata ɗum min tayat ɗum an taƴata ɗum min tayat ɗum par ce que a haalna gongal wonte aɗa wawi haalandemo gonga haalanma gonga ka nafiki no oɗo ni wayo an ɓuuri wonde ɗum ɗon ka nafiki an ɓuuri ɗum wonde min an ɓuuri ɗum wonde an taƴata jon tan an yamta yontete an an ko waɗiɗata min yama yontata ka yeyma yontata ko yamta yontata
ana yi wonɗo adi tan min ñam fof yamen yontere adañi goɗɗo ke o ari ko dabba ma ko wontima hen an tañi ɗum ko haalma ko fayɗam lakara an nafgagal makko jonɗa neɗɗo gadda ɗum fota yan namda ɗum paasuɗaɗa haalaɓe ha witter Nene, jamma nene. safara Wota makko wondude kadi an, gasi. o heɓat ɗum Mbiɓe an booba kecco. non yaay ƴeew gallo noon min komi kilifa e quoi a faami Sa kilifa. sa woni kilifa ha nen ma yonta yaay barke rasulillah ɓita ñiiƴma hoto memam Sa- yo haala halma yo haala halma Eh, min memani ayi kin gani ma joni memani ittude hannde memani hoto memam an naate haala makko hamdu yalti haala janana ɗo noon hannde gallo ɗo tan hannde noon gongo leerat hanti par ce que gallo min wona seeɗɗo eti an jeyi galla mi wona ɗo cakka an jeyi galla ko mutte gallo ko mutte gallo a faami anda gila maɗe ne beeli ganda gila maɗe mbela weruji kala ko maɗe jiɗɗa neni ka juul aɗa rew Allah hayso kanko kam o horta aɗa hoor ɗum kam wattan on cikka Allah on cikka bawa woɗɗume ma wona joni il faut ɗum ɗo leernay o wonta walni suudu ma tan ko oɗo hootani ɗum kam ɗum kay ɗum an yaa foti o foti lebbi malɗon o foti lebbi gonɗon e jour ono ɗi tan joni ko oɗo joni duuɓi ɗiɗi duuɓi tati yindirane he makko an kay an foti jogat hakkille ona gay gacca o yaa waale suudu oɗo o yeheɗo kam ona gay aɗa wawi lor joyal lor yumma soro bonna kanko no lor makko noon kanko no lor makko noon e joni ako lor oɗo jiɗa mbaɗa yallo Amadou o jeeɗa ha wona ñogi ko lor oɗo jiiɗa kanko oɗo mo kaldata hoto debbo makko woni no foti duuɓe lebbi hande mon haala dabba makko haalaka ko haala o ko joni noon haaji makko yo bon hen tawi o ardi ɗo ko bonnude dewgalam o suwa min wonni ma e gallo ɗo yo heɗo haala ma ɓiyan an so joom suudu ma anda kam an aɗa andimi an ngam bala oɗo o anda kam o wawi wasde andude mi kam kono an aɗa andi duuɓi no foti aɗa woni ɗo hande sa wela sa met ko min e ma mbal bala force gorko to ala mbawɗa hen ibo aɗa andi ko kalanma kone kaynen mbiɓe aɗa andi tigi ko kalanma tere ma ya mbala ya toon ha wela ay min ɗo mbaɗmaɓe ɗo mi waɗimo toon ha paari ɗum dillinani kam ala ko nafat de mi haalanma jaggude gorko jaɓa tan ko jeeg nan tawɗa ɗo ko jeeg debbo e nder galle tawɗa ɗo no jooɗi waɗi fa a faami kanko noon o jagganɗo pawo de pawo jagguɗo hoore mum nenam jagganɗo pawo de pawo kay so jogui ɗum fullo kay hoodi guiɗi ɓoyi ala nenam jagganim ɗo kanko jogui sukaɓe ha jogɗa sukaɓe nen fuuf jogɗa sukaɓe nen bagge yo bang a jaara a noddata ɗumen téléphone a ƴewata courage ma an ɗo tan gonɗa a defne aɗa waɗne tufmeji aɗa tottine guertoɗe aɗa ñaama a haali noon tofomeje guertode kay ɓaari ko ɗum tan mo momanede wona tawa komo addi yimɓe fof ne koori aɗa jooɗi a hoore te kadi mi haaranma gueɗel a jooɗi a hoore a woni gorko o haaranma gueɗel o haadani nenam de kecce ko ɗo ko bono anani mbiɓe kecci mbi kono walo kecci bollo fuy aɗa yi koɓe assalamu aleykum mbaɗon seli mawɗo mawɗo wona mamoudou jikku mbaɗon seli jambol ba jambol alhamdulillah machallah mbaɗon gol bismillah jikku jambol alhamdulillah mbaɗɗa tan i an no wayri ɗo seeɗa mi wayri ɗo seeɗa noon mi wayri ɗo seeɗa noon mawɗo mawɗo jambol alhamdulillah min ɗo ko adduno kam ɗo wonko lupnuma wutto e jalnaji aɗa yi ko woni koko wutteji ɗum ko ñamaɓe yaam ko serno heño noon ujunnaji jeegom janande heño nderdade passe mo waɗi o wona ujunnaji jeegom tan de ordonnance mo coodnomo fof on ñamri te fof ma yoɓ a yoɓat e mo toon nedire mbus rani totirnoma encore mbus o kam rani totirnoma mbus mbaɗɗon ko ala mbus kono ala no joom Amadou wirni ko gonga lebbi hande aɗa wonde e makko balɗe ɗiɗo ɗi dokkatama ɗi ko haydara e ma aɗa rewlu ɗum Allah welani noon jaafoɗa ceerno Mamadou jarani lawade wona o ari o wi ko sella wona ñawde mo ko an o sohli min so sohli kam no yiyata kam noto kam ceerno Mamadou sesata ko debbo hono yam sinno ko min wonnono kadi ko no waɗi ni noon mbaɗen par ce que gorko
wawa yaade sa debbo wawa yaade sa gorko par ce que ɗum wiyete debbo so juuɗimo ko juuti rafama tan taw ko horunti debbo sellani babgal alwa kam heɗani walla wa mbeɗa wawi heɗadema min hokkirimo ɓernde lan wona hande de ɗo o sellani so sellani mo sellu sa yiide makko no wawi hayso wonko rafi gonnode makko ma usso Mahmoudou artir haqqille ma o hakkille ma nokku yahaani an kam mbako jam tonguma to suuti jeylaba to hande de saɗa wela saɗa metta ko o mbalanta walanmo safaro makko gaddano ko wimami to min de mi walani ko toon mbala toon mi walani toon ayi ko Dieynaba wima walanmo anani a meeɗi nan demi walta holto pawɗani wadde tama guitinɗe noon hankkadi ko mbeɗa wona wi ko sellani o yiɗi ko ngara mbaala yan hande oɗo ñalawma jamma oɗo hande ko to mbaloyta mbimi mi waliyani yaya bonnuma ay gondirani ka goppura annone mi noon jour reglude ha degla ha mbayna montor ana wawi dem hande o tawi ko mawɗo anani mi jettini mi woppi ala ko geddu ma artu ha ɗo Aku mau nara. Dokter ko non dokter ko non Dengo siang. dokter ko non Jali ni. foto lasu lo ñew man yow o ñew mi andal adre ñew mo dem del yow dem ñew Jangan mau. Mau sih. Mau jauh. Ini tanah ini. Mau jauh. Gila. Jangan mau. Orang ada nak kecil. Tu bila ya awal itu, ya hamba ya tu. Ada ni furan ko be halu. Biar ada acida puma. Futa. Ari taw men do kat hay yontande a hadidu. Ada rewe debbo Ndakaaru. Jeena ko addini mi wonde nder ladde ha ono waktu ɗiɗo ɓowɗi e ngol ɗo jangol ɗo takko wiyen duuso fof ko ɓowɗi ka jangol itta ɓowɗi ko yidde waldude ma min ko ɗo mbalami o immiɗo toon ari mi anda ko addi ɗum ene ari sellani mi anda ko ñawi mi waldani mum ko an mbaldami nani yewtugal lelde mi hannima An ko ɗum woni miijo? eyi